الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمد الشاكرين الذاكرين، واستغفره استغفار المذنبين المقصرين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo yettugol men Allahu subhanahu wa ta'ala, o tedduɗo, mawɗo, seniiɗo, haanaaɗo yetteede, du'aniɗen Nelaaɗo men o sallallahu alayhi wa sallam. Haray men hiwrike on fof hiwrande l'Islam. Haray hannde kadi en hewtii ɗo ɗen ka juulirde meɗen Masjidi Bilal. Haray fuɗɗitagol darsu meɗen on, darsu layliya o, asewenje ɗen fow ka fotteten ɗo, waɗen darsu Qur'an, ɓeyden darsuuji fiqh. Haray, inchallahu, hannde ko naɓanta en Qur'aanu on ko ustaz meɗen, Ustaz Abdallah Diallo, anndiraaɓe Ustaz Abdallah Bruxelles, imaamuɓe meɗen ka juulirde meɗen mawnde ɗo ɗen. Haray, inchallahu, hiɗen e Suuratu Baqar, e page on ko 33, aaya on ko 210. Haray nokku ka subhanahu wa ta'ala daali ɗon sal bani Israil, haray ko ɗon wona e fuɗɗiteede. Haray, inchallahu, en torondiri heɗitagol, wattana hakkil, nafitora, sabu non haray faandunde ko tumbindiri en ɗo ko, ko haa ɓeyditoɗen, inchallah. Haray en alaa e junnude maakuuji ɗin, si wonaa hiɗen hewtinde Ustaz Abdallah maaku on. Inchallahu, ɓe waɗana en darsu Qur'aanu on. Haray si feƴƴii ɗum, jonnen kadi haanuɓe ƴettande en darsu layliyaajo on. Haray ɗum le ko Alaji Maadi ɓuri yaa woni ko hikkoyta ɗon, inchallah. Haray Ustaz Abdallah, meɗen wii on ko saɗi moɗon ko tooli. Haray min hewtina on maaku on, inchallahu. Haray ko tooli moɗon, falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mbatu julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala on, du'ano ɓurnaaɗo tageefo ngon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala jokkuɗo laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray mi salminii on salminaango l'Islam, salminaango hakkunde julɗo e julɗo ko aduna ɗo, salminaango hakkunde naatoyɓe aljanna ɓen fop, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗo, en weltanike hannde kadi Allah hattirde e weltagol. Tawnunooɗo en asewe feƴƴuɗo, o tawnitii en yontere hannde kadi. Yo Allah tawnu en kadi ko arata. So tawnaari en kadi, yo yaafo en so ƴettita. Ɓaawo ɗum ɗon, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala e nder Belgique fow e njanɗude. Ko enen ɗo Allah suuti yo ar tawde nde jonde ɗo. Fewndo ni match laɓaaɗo no zuude. Real Madrid e Atletico, ko match laɓaaɗo no. Accitugol sifa ɗin ɗon ara ɗo, ko hubban lillahi wa li rasuli. Habdan woodi yiɗuɓe ballon, min nar non miɗo tawa e maɓɓe. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooɗagol nde jonde ɗo, yo Allah tawne nde jonde Qur'an, ko si Allah yiɗiima, o hibbi yurmeende makko nden e ma, areɗaa jooɗɗaa ɗo, heɗoɗaa. Hiɗa ara ɗo, tawa jooɗiiɓe ka hoore taabal ga ɓen fuu, ɓe wowlataa ɗo goɗɗum kesum e ma. No gasa ko an faljitata jooɗiiɓe dow ga ɓen fuu. Kono si a jooɗike ɗo, a heɓay piiji ndan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadiisi selluɗo kadi, himo ka Sahihayni, ka selluɗe ɗiɗi. Ko honɗum ɓe maaki? Wo kala ka yimɓe mooɓondiri e nokku hiɓe jannindira deftere Allah nden, hiɓe waajondira, ɓe janto innde Allah, Allah tippinay e maɓɓe go'o ko wi'etee kon yurmeende. Ɗum non a heɓay ɗum ɗon. Ɗiɗi, o tippina e maɓɓe ko wi'etee kon sakiina, deeƴere. Tati, o immina donngal malaa'ika ko ara kadi antuura ɓe, sécurisa ɓe. Ɓe ƴetta gabitanji maɓɓe ɗin, ɓe weƴƴita hara ko e hoore ɗum woni ko tooliɗaa. Nayi, ko ɓuri e mawnde kon e ɗii ɗoo fuu, wa zakarahumullahu fi man inda. Allah nodda malaa'ika ko woni ka kammu kon fow, o mantora ɓen jooɗiiɓe no jannga Qur'an. O ina ndaaree ɓee jiyaaɓe an ɗoo, mi naɓii ɓe ka aduna ton, tampereeji ko woni ton kon fow, hakkunde ɓeynguureeji, ɓe accitii ɗum ɗon fop, ɓe arii ɓe mooɓondirii ka suudu an, hiɓe janndindira deftere Allah, deftere an nden. Mi waɗii on malaykaaɓe seedee wondema ɓee ɗoo fow mi yaafike ɓe. Yo Allah waɗu en e maɓɓe. Hay si ko ɗum ɗoo tun heɓuɗaa e nder yontere nden, haray bonaari. Hara ko ɗum ɗoo tun e nder yontere nden. Ɗum ɗon si feƴƴii kadi, ko no arduɗen ɗoo ni, hara anniye maa on ko adduma, ko fii heɗagol bayaana on, nafitora seeɗa, heɓa baraaji ɗin. Hara goɗɗo himo ari ga, o ɗowte. Masalan, ɗa heɓi koɗo, jooni non a waawataa mo accude kanko tun ka suudu. Inna jooni mayi yaaden ka bayaana, mi faalaaka ma accude ga an tun. O anndi on non jooni si no woodunoo ka o accee, o arataano ka. On ɗon na bayaana woni ko addi mo. O ara o jooɗo hara o hawjiino yo lannu, parce que mo jogii programme ji. Malaykaaɓe ɓen inna, Allah gooto goo hino ton non e maɓɓe, on ɗon na fii bayaana on addunoo mo. On non o ɗowtu tun ɗimmoojo makko on, hari ko si bayaana on gasii hannde kan non ɓe hoota. Allah inna mi yaaforii on ɗon kadi sabu ko o jooɗodi e yimɓe moƴƴuɓe ɓen kon kan kadi. Jooɗodataa e yimɓe moƴƴuɓe ɓen sinaa aaden moƴƴo. On ɗon kadi o heɓorii on yaafuyee ɗon, hay si mo jooɗi hara hay huunde o faamaari ton. Kono ka o jooɗii ɗon, ɓay tun ko ko moƴƴi tippotoo ɗon, o heɓorii moƴƴere nden sabu ɓen ɗon. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza marartum bi riyadil janna farta'u." Wo so rewri e weenduuji, jeyaandu e weenduuji aljanna, wo yaree haa ɗonɗi ton. Sahaabaaɓe ɓen inni ko honɗi ɗee weenduuji? Ɓe inni wa majalisu zikr, ko jondeeji fii ka Allah jantete. Ko ɓuri moƴƴude no Allah jantoraa non fof ko janngugol Alqur'aan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo khayrukum, ko ɓuri moƴƴude e mooɗon on fof mooɗon so mooɓindiraama, man ta'allama al-Qur'an, ko on jannguɗo Qur'aan haa faami, wa allamahu, kan kadi o tindini nde goɗɗo. Haray ko e ɗum ɗo woni ko tawaɗen, yo Allah waɗu en e ɓee ɗoo, ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗo, ɗen juula yo ɓurnaaɗo tageefo wi'eteeɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawata fondo makko waalike wo yawmal qiyama, ko tuma nde tawata hay gooto e mofte makko ɗen alaa e nder yiite jahannama. Ko on say non ɓernde makko nden waaloto. O anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo ɓe tooluduno e sahaabaaɓe ɓen. Ɓernde maɓɓe nden fesi moƴƴa. Ɓe annditi fii yimɓe annabi Nuuhu ko halkano. Ɓe fesi moƴƴa. Ɓe annditi fii yimɓe annabi Nuuhu, annabi Luutu, annabaaɓe buy yimɓe mum halkano. On say ɓe fesi, ɓe fewti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓe inni ele Allah, min kadi ene ñande goo halkay ɗe mofte am. Tawi ko ɗum ɗo woni souci maɓɓe on ka ɓernde. Allah nuli Jibril, wo yaw inna Muhammadu, men halkataa mofte makko ɗen fodde himo wuuri. Nelaaɗo ɓe welti, sahaabaaɓe ɓen fof welti. Fof welti, sinaa sahaabaajo gooto no ardi riwayaaji goo Sayyidina Aliya, kanko o weltaaki few. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndi mo, an ko fii honɗum haɗi weltataa? Allah inni tippintaa lette mofte ɗen fodde miɗo hakkundeeji mon. On say Sayyidina Aliya ɓe maaki, wo ko ɗon non ɓuri e hulɓinaade. Jaka ñande mbayɗaa wo, ɓay pellet a luttata. Ko innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ko a maayooɓe, fof kadi ko ɓe maayooɓe. Jooni non jaka ñande mayɗaa wo lette tippoto e amen. Ko ɗum ɗo woni ko maapini lam min. On say Allah subhanahu wa ta'ala koolindiri aayeeje ɗen ɗon, "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim." O addoyi ɗiɗaɓun non kadi, "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Allah dey o lettataa mofte Muhammad, fodde Muhammadu hino hakkundeeji meɗen. On anndi ene jaka si tawiino yeeso on araano ɗon anndi sikki tun haray no gasiino ka. Haray no gasiino. Fii honɗum kala ko ɗiya moftaaji halkiranoo kon fof, fewndo ni ɗum hino waɗde. Déjà enen en waɗi hay ko yimɓe annabi Nuhu waɗaano. Parce que kamɓe, hari ko gorko e gorko tun, ko ɗon ɓe haa ma iwtirɗaa ɓaawo oo ɗoo, peewal ngal kadi alaa kadi sinaa tuma nde iwtirɗaa ɓaawo oo ɗoo. Ɓaawo ɗum ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Goɗɗo arno lanndiiɓe ɓe inni wo, "Ayyul islamu khayr?" Wo lislaam on fof si mooɓindiraama, ko honɗum ɓuri e moƴƴude? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ko an tut'ima ta'am, wo ko a ñammi ñaamete. Musidɓe ɓe no addana en wonde sifa ɗe gatooje. No gasa toon ƴettoyi jooni budget on fof ko ɗe maɓɓinira kon timmata 50 euros. Kono wondi hiɗa ƴetta ɗo wootere ma ɗiɗi ƴakka ɗo hara ɗa iwri nokku wo hiɗa weelano haa hatti. Nden uddana ma ɗo yolnde heege. Nelaaɗo maaki wo ko ɓuri moƴƴude e sadaka fof ko nde tuma ñamminɗa honɗum? Weelaaɗo. Innaka ko be teewu. Ko himo weela, a jonnimo goɗɗum, ittanimo heege ngen, a waɗi ko ɓuri moƴƴude e sadaka. Ndaari e capaaɓe hiɗi waɗa piihoy. En fof hiɗen ramarka koy. Kala jumaare no fanɗi jumaare ka juulta ɗo e juulirde cap hara yiyata paaniwal couscous no jooɗi. Ɓe adda kuyer hoy, poore koy, o yiyama ko bana wara jara gootun, gootun, ɗiɗi pet wallina. Ɗum ɗo waawi ko waawata darnde mo haa tuma nde hewtoy. Ɗo sika ko baraji sama kala woni noon. Ko naaday ma aljanna kon kaka a sikka, ko ko ukkoyay ma yiite kon kadi kaka habboraari kadi. Tawi yawi ɗo koye sadaka hoy. Musidɓe men buy, jazakumullahu khairan. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ara e leydi a tawa wonde pake tamaro no jooɗi, ɓira hoy no jooɗi, fewndo ɗo ko lewru sabbordu suumaye ni. Haray buy hino jogiti. Hara wata hewtoyde ga suudu. Hara faalaka hay goɗɗo anda hiɓe hoori. Hewta ɗon tun laƴƴa nano e ñaamo yiyaari goɗɗo ƴetta ɗo wootere taƴa. A heɓi baraji hooruɗo ɗon, sabu tamarore ma wootere, pake won tamaro kun timmata hay 5 euros, ma maximum ko 7 euros, ma maximum 10 euros. A huntini hooruɗo goɗɗo ka sara an a hoora tawa déjà. Kono a heɓi baraji ɗin. Ala aro ɗon turo ɗon ñaama pake tamaro on fof. Ko wootere ma tati o fuujina, o kontina laawol makko. Ko siya koye piihoy, aroyta yawmal qiyama, Allah yoɓa ma ina, ko honɗum ni o annitina ma ko ene jagga si mi annduno mi waɗay no ɓuri ɗum ɗo. Yo Allah okku en ɗi baraji ɗo. Ka ittugol sadaka ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam landino noon ko hombo e mooɗo waawi ittugol ñande be ñande sadakaaji 360. Tere ko woni e bani Adama kon ko 360 tere. Ɓeyni noon ko hombo waawi ittude sadakaaji 360? Fof ndaarindiri. Sikki hay patron ɓe ɓen kara han waata heɓude ɗum ñande be ñande ga. No gasa noon heɓa nde wootere, ma ka suumaye, ma parfois. Kono ñande be ñande, welata fii dey. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addani en solution. Piihun kun waɗata, tawata hiɗa mari baraji wa ittuɗo sadakaaji 360 e nder ñalla. Hara kutatama fof ɓuri 5 minutes, maximum 10 minutes. Kon woni ɗum, ɓeyni wo salatu duha. Immagol waɗa darɗe ɗiɗi, ma darɗe nayi, julde walluha. Sa juuli ɗen ɗon, o ittuɗo ɗi sadakaaji ɗa, haray ɗon fota baraji ɗin ka Allah. Ɗum no satti. Ɗo waɗi woɓɓe meɗen ɗo ɗaanoto ɗo haa fana. Rata ɗe few. Hara hay huunde ala waɗde, no yiltondira ɗon tun. Ko nde maƴi wo ndaara leer on ɗo kadi, walto gokkun kadi. Immo ɗon aɗo fana on hay ko 30 minutes, waɗa darɗe ɗiɗi salmina, waɗa darɗe ɗiɗi salmina. Awa yo noon ɗaanɗa hannde kadi, haa nde ronkuɗa o. Mi nano noon docteur no maaga, o kala wallinɗo gabru wata hawjanɗo e ngol. A fototo ha. O andi buy e meɗen ɗo hara anda hay mama soro muɗum taw. Neɓi ko ɓen maayi. O andi sigi doji ko fotagol tu yo Allah taw hara ton hino fowta. Joni noon immoɗa waɗa ɗon darɗe ɗiɗi, wadduha e qul ya ayyuhal kafirun no moƴƴi sa juuliri ɗen ɗo. E so tawi ko simoreje goo kadi, salmina, immoɗa watta darɗe ɗiɗi kadi. A heɓi ɗin baraji ɗon. Ɗum ɗon kutatama hay e huunde. Ko huunde kutatama ɗum. Neɗɗo no woodi no heɓira moƴƴere hun kun hara na buy ittuɗa. Sifa wano a ɗum ɗo. Amara mbuuɗi ko itta, ma ɗum seytaane jaɓata hay itta sadaka on to. Hara mo sakki ma. Joni o yaw juula, salligo ha moƴƴa. Ndiyan no woodi, sofa sikan no woodi, wulɗan no woodi. Salligoɗa juula ɗum ɗon heɓa nden moƴƴere ɗon. Hay si wa waɗugol wadduha e inna atayna, wadduha e inna atayna. Fi hakke tawata ɗa faala fowta gol ngol yaha fowtoɗa. Ɗon woni feƴƴere. Ɓe inni man bana on no, "Man salla lillahi fil yawmi isnay asharata raka'an bana Allahu lahu baytan fil janna." Ndaare ɗon kadi, wo mo juulani Allah darɗe 12 e nder ñallal, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Darɗe ɗiɗi ado a juulde subaka. Ko wiyete ruƴƴugol ngol non. Ko ɗen darɗe ɗon Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, wo raka'ata alfajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Rawahul Bukhari. Wo ɗen darɗe ɗon ɗiɗi, baraji majje hino ɓuri ko wiyete aduna on kon fof e kala ko woni e majje. Ɗon a heɓi ɗiɗi. Wo darɗe nayi kadi ado a juulde fana. Woni jelu? Woni jeego. Sa salmini fana on kay waɗa ɗiɗi. Woni jeetati. Sa salminoyi futuro on waɗa ɗiɗi. Woni 10. Sa salminoyi jeeƴe waɗa ɗiɗi. Woni 12. Ko ɗe ɗo woni sunanu rawatib fottaɗe e muɗum ɗen. No woodi noon goɗɗe goo kadi ɗe waɗata a fiya heɓu moƴƴere goo kadi. O anndi ɗo a heɓi suudu ka aljanna. Tada ɗum ngalɗin goɗɗo. Ñande be si a waɗi ɗen no, gomɗin wondema pellet, ɓay Nelaaɗo wowlirta mbeleeɗe, Allah mahaniima suudu ka aljanna. Ta sikkito ɗum few. Wa ma yantiqu anil hawa. Nelaaɗo wowlirta mbeleeɗe. Laawol goo kadi, jooni a heɓii darɗe walluhaa ɗen nayi. Sa salminoyi hannde kadi fana, au lieu ya waɗu ɗiɗi fii ɗee to, waɗa kadi nayi. Ɗee ɗiɗiije ɗa ko fii ka 12. Ɗiɗiije ɗe ɓeydata hoore ɗon, tawtoya nayiije ɗen ka walluhaa woni jelu, woni jeego. Juuloya darɗe ɗiɗi kadi, darɗe nayi ado a juulde alansara. Nayi tappi tawti jeego, woni jelu, woni 10. Ɗen darɗe ɗon, ko ɗen Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo rahimallahu imra'an salla arba'an qabla al asri. Ɓe maaki, ɓe torike Allah, yo Allah yaafo kala neɗɗo. Na min hina an ko waɗɗo wogoy. Rahimallahu, yo Allah ho yurme. Du'a Nelaaɗo non ngo no andi ruttataake. Yo Allah yurme kala neɗɗo naafuɗo darɗe nayi ko adii o juulude alansara. Ñande bee sa heɓi ɗum du'a Nelaaɗo jaabike e hoore ma. Haray marsaari. Kono goɗɗo yo accu haa tawa anda ɗo malli ɗiɗet. Hano ɗo wowla téléphone ka yaasi ɗa. Haa anda Ustad Ramadan habbi yeeso ga naata. Directement. Assalamu alaikum. Pallitike kadi yalti. Ñande go are hara wata pallitaade. Ndaare o musiɗɗo men fewndo ka o fewndi ɗon. En tori Allah yo Allah ndikkin mo. Ala mo ka o fewndi fewndo ɗo. Fewndo o ndi si mbemminaama ko o jogii kon fof yo hettu cellal makko hara mo wakkili. Ko a ƴettu mo fewndo ɗo, waɗa hara ko an woni place makko. Hino waawi. No gasa hecci hanki waɗo ni jooni o miijata no hewtay ɗon. Jooni non ɗon a heɓi darɗe 10. Darɗe ɗiɗi kadi ado a juulde futuro. Woni jelu? Woni 12. Darɗe ɗiɗi kadi si geeƴe noddinaama. Woni 14. 14. Tawti 12 ko jelu? 26. 26. Tawti tati. Woni jelu? 29. Tatiije ɗen ka witiriije ɗa. Ñande be ñande a naafani Allah darɗe 26 sans se rendre compte. E ɗo hara ko ñalormaaje ɗe. Ɗum ɗo a tawaaka e wonɓe naafude ɓe. Hara kutataama hay e huunde. Sa calculi ɗum ɗo fof ko heɓata ɗo ko, sa a watti ɗo waktuuji ɗin darɗe 17 ɗen, a taway ɗum ɗo fof timmata leere gooto. Ko ko waɗɗa ɗum ɗo fof ɗo. Ɗum ɗo fof yahoya ka Allah yawmal qiyamati hara himo weltanima. En tori Allah yo Allah on weltano en. Haray aya mo jangeten on ɗo ko ayaji ɗiɗi wonnen e ƴettude, luttani en 15 minutes. Ko nde Allah subhanahu wa ta'ala inni yo Nelaaɗo landi sal bani Israila. Landi bani Israila en. No woodi Israila, no woodi Israilu. Si woni Israilu on, ɗon haray ko ɓuri e jiccude kon ko sappa ko annabi Yaqubu. Haray kanko. Jooni non bani Israila ko leñol ngol. E nder non annabaaɓe 124 nulaaɓe ɓen fow ko yo bani Israila yalti. Arabu ko wonno ton ko ɓe nayo maa ɓe njowo. Ko lutti kon fow ko bani Israila. Ko ɗum Allah teddini leñol ngol, teddini ɓe, teddini ɓe, jonni ɓe ko jonnete. Wa faddalnahum, men ɓurni ɓe alal alamin, e dow windere zamanu maɓɓe. Enen ko non firirten. Kono non kamɓe ko fiya ko alal alamin, e dow windere nden fow. Sen ndaari haa ka woni ɗo ni ko kamɓe ɓuri. Fewndo kala ko marsata e hoore aduna on ko ɓe juif ɓe ɓen tawe. Ko kamɓe jogii dernier mot on. Technologie on fof kamɓe jogii. Banque ji ɗin, économie fap fewndo ko kamɓe jogii. Fap ko kamɓe jogii. Ka ɓe wi'i yaarete o ko ɗon fewtirte hannde kadi. Kala leydi ndi ɓe suteni, pellet ko on ɗon hannde kadi woni ko laamoto. O ɓurni ɓe ka o ɓurnaari. Hay si tawi jooni en jaɓa ka aqida, hiɓe ɓuri mofte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kono ka réalité ko waali kon fewndo niveau aduna on, ko kamɓe woni ko Allah on ɓurni. Ndaare ko inventa kon fof, ndaaron ko honto woni. Ko ɗum si ɓe inno, siɗa faala aduna ko ya janngo, siɗa faala laakara ko ya janngo, siɗa faala aduna wo laakara wo ko ya janngo. Kamɓe noon ɓe inni menen men ƴetti aduna on. Ɓe ƴetti aduna on, ɓe janngi tigi tigi on, ɓe domini aduna on. Si goɗɗo ɓuriima ganndal, ko etiɗaa wo o dominte, ko etiɗaa wo ko o dominte. Ko ɗum si karama ko men innata ganndo gooto hakkunde majjuɓe tun, o waray mo wayi wa miskin, ko alyatima. Parce que ko wolta on ka tan ɓe faamirta. Majjuɗo tun hakkunde karamokooɓe kummalooɓe tun kadi, haray on kadi ko miskin. Haray ɓe jaaɓondira ɗon piiji hara fuu so alaa o faamude. Allah hokkoren ganndal e faamu e miijo moƴƴo. Yo non sal bani Israila, lanndiiɓe bani Israila, kam ko jelu, hino limo, aataynahum ko men okki ɓe. Min ayatin, immorde e aayeeje bayyinatin ɓannguɗe. Ɗum waata ko kontaade, ko Allah waɗani bani Israil. Sen ƴetti jongande ma ka annabi Nuhu, adaaɗo neleeɗo, haa hewti sakkito e maɓɓe ka annabi Isa alayhi salam. maandeeji e mu'jizaaji e teddule ko ɓe waɗani mo, gooto waawaa anndugol ɗum ɗo ko honno foti. Min ayatin bayyina. O inni yeeso ɗon honno, wa man yubaddil, kono noon kala on wattituɗo, ni'matallahi, neema Allah o, min ba'di, ɓaawo ma ja'athu, neema on arde mo, fa inna Allaha, no Allah, shadidul iqab, haray ko sattuɗo lette wonande kala on yedduɗo mo. Allah neeminiima neema on haa a gasi, watta on neema ɗon goɗɗum goo, saloɗaa mo yettirde. Ma jaɓa neema on haa gayna, saloɗaa qirritaade ko immorde ka Allah. Qaaruuna kanko ko ɗum ɗo heɓuno. Allah okkuno mo haa o gayni, o okki mo piiji ɗin fof, o landa o inni, "Innama utituhu ala ilmin indi." Min de ko sabu expérience an on. Yettugol neema ko ya yettir Allah konngol ngol, inna alhamdulillah. Yettira Allah kadi qirritagol ngol, wowlugol ngol, wallahi Allah neeminila. Enen ɓe tooliɓe ɗo fof, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ala hay e huunde ko wullitoɗen e juuɗe Allah. Sina o neemini en. Ko torotoɗen Allah ko yo duuminan en neemaaji makko ɗin. Fii honɗum? Hiɗa jogii cellal, a yaltani hoore ma, a hewti ɗo, a yaha, hiɗa jogii liberté ma, hiɗa selli, hiɗa sellira. Haray ko honɗum woni ko manki? Hay huunde manka, ko ya toro Allah duumindi. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe heewno du'agol o du'a ɗo. Ɓe maaka hono, "Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik." Allah, miɗo tori ma, miɗo mooli ma, o neema ko neeminɗa la wonde riiwata ɗum ɗo fof itta. Ta ittanan ɗum ɗo. "Wa fuja'at naqamatik," wata juhiran kadi lette. "Wa min jami'i sakhatik," mi torike ma kadi tikkere ma nden fof yandi wata addir ɗum e anga. Ko ɗum mi toroto ma. "Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, wa fuja'at naqamatik, wa min jami'i sakhatik." Nokku goo ɓe watte wata hawwulu afiyatik. Hannde miɗo jogii cellal, mi torike ma ta waylitanan ɗum ɗo wattanalan hannde kadi hara ko ñaw. Neɗɗo fof neɗɗo no haani toraade ɗum ɗo. Hannde gitoy ko hino yiwde moƴƴa, hino nande moƴƴa, hiɗa yahude moƴƴa, ɗa wowlude moƴƴa, piiji ɗin fof hino timmi. Allah no waawi waylitude ɗum ɗon fof, wata contraire muɗum kadi. Goɗɗo e nanay ɗo tun mawɓe, fewndo ko kon jel kontoto mawɓe men ka meɗen na, ma ɗo kaari kadi yani tension. Woɓɓe hara ko hunduko on jogete, woɓɓe ko sengo woto paralysata, woɓɓe ko koyɗe ɗen, woɓɓe ko fof makko paralysata. Jooni noon toroɗaa Allah yo Allah on dande ɗum ɗon. Ɓay tun o jonnii ma cellal ngal, yo o duuminane cellal ngal haa ñande o ƴettitu ma. Ko ɗum so a yii goɗɗo himo jogii wondi Allah no jarribori nawnaare, nde a faalaaka yo hewte, no woodi du'a spécial mo janngataa mo. "Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." O du'a ɗo noon haray ko ya sownito mo janngaa mo, hara kanko nawnuɗo sifa nden nawna, o nanaari hiɗa janngude mo. Sina ɗum joyi e makko seeɗa. Mi yetti Allah, on hisinɗo lan e nde nawnaare, o dandi lan nde, o ɓurni lan kadi e ko ɓuri e ɗuuɗude e tagu makko ngo. Peut-être no woodi buy fewndo hara ɓe waali tension. An noon Allah dandima ɗum no. No woodi buy fewndo hara ɓe paralyse waali. Allah dandima ɗum no. Anndi jaka ko no alhaali ma on no woniri o, haray ko a hakkundeejo. Heewa janngugol o du'a ɗo. "Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." Jooni noon ɓee ɗo, ɓe wayliti neema ko Allah neemini ɓe kon hannde kadi, o ari e maɓɓe, ɓe salii qirritaade mo, ɓe salii mo yettirde, ɓe salii mo rewirde Allah kadi. Allah inni, "Fa inna Allah", no Allah, "shadidul iqab", ko o sattuɗo lette wonande kala o yedduɗo mo. Ɓaawo ɗum ɗo o daali, "Wo zuyyina", cuɗanaama, "lillazina", wonande ɓen, "kafaru", yedduɓe, "alhayatu dunya", ngurndan aduna. Aya goo o addi ga suratu Nisa yeeso ga, o inni, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati." Yeɗugol Ala Imrana, shukran. Ka suratu Ala Imran, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa." Ɗin piiji addaaɗi ɗon, "Hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars." Allah mooɓindiri ɗiɗo fof, inni, "Zalika", ɗiɗi wonɗi on haɗude ɗo fof rewon Allah, ko on ɗum? Ko mata'ul hayatid dunya. Ko dakkanmi hoy pet ngurndan aduna ɗo. A yiyay ɗo goɗɗo no tippine ɗo e oto wi, naade ɗo e cercueil hun, e keesu wi ɗo. Yiya goɗɗo no yaltine ɗo e suudu, naade ɗo e qabru wi. Yiya goɗɗo no ɓoore ɗo basenji, labaaɗe, buume ɗo perkani hun. A taway no fof ko mata'ul hayatid dunya. Yo noon ɗiɗo fof, heɓugol oto wal ngal, naa ko harmi. Heɓugol suudu labaandu, hinaa ko harmi. Heɓugol neemaaji ɗin fof, ɗum hinaa ko harmi. Kono ko heɓugol ɗi haa gayna, ronka yettirde ɗi Allah, ko ɗum ɗon woni ko hulɓini. Ma heɓa ɗi haa gayna, bewiraaɗi kadi, ko ɗum ɗon kadi woni ko hulɓini. Ko Allah ko eni ko, "Summa la tus'alunna yawma izin anin na'imi." Kala neema ko heɓuɗaa, Allah subhanahu wa ta'ala lannditoyto ma fii makko yawmal qiyama. Jooni noon, ko honɗum innoyta Allah? Aw ko riilan cellal, ɗum ko neema. Ko honto mi utilise ngal? Mi heɓii conci labaaɗi, ko honto mi ɓornii ɗi? Parce que no heewi jooni, so a yii tun alhaaliiji meɗen ni, Ñande para moƴƴa o, ñande para moƴƴa, ndaare haray haaju no woodi. Ko ɓuri moƴƴude e neɗɗo ka o paroto fof ko si mo fewde Rabbu samawati wal ard. Allah ko ɗum o sappi o inni. O inni wo ya bani Adama. Kono yo ɓiggoyan, kono no wi, khuzu, ko fiilu amr. Zinatakum, cuɗaariiji mon ɗin ɗi ɓurɗon e hooloraade ɗin. Honde tuma? Inda kulli masjidin. On masjidin ko saanga kala nde ɗo rewa Allah ko ya paro. Kono enen na ɗon paroto ɗen. Sa yi jooni ɗo goɗɗo waalike, o ɗaanike, haa o gayni, o fini tun, conci waaloraaɗi, o immo, o salligo hen, haray o alaa yiwde yeeso, daro, Allahu akbar. Wallahi, goɗɗo yaadataa ɗin no yaade ɗaɓɓoygol visa ka ambassade. Goɗɗo yaadataa ɗin hay rendez-vous commune. Hay rendez-vous ñama kala ɗo. Ma assistance sociale hun ɗo, keefeero geddo Allah mo juulataa, salligotaa, ko lottataa, ko londa. A yaadataa ɗin conci ɗo yeeso makko. Kono a suusay ƴettugol ɗin ɗon daro yeeso Rabbu samawati wal ard, inna hiɗa rewde mo. Ɗi conci ɗi marɗa to ko honde tuma? Conci ɗin ɗi huɗay on tigi. Inna Allah subhanahu wa ta'ala a ƴettingol concol ɗo, awa jonni oɗo. O salike ngol ƴettugol rewirama. Allah mi torike ma ittu barki e makko. Hara no mara tun paakindira ɗum haa yewti ka armoire to. Hay nde wootere a yiyata mo pari. Hay so tawi ko conci ɓornete, yonti ɓorno moƴƴa. Julɗo no haani wonde hara ko finuɗo, ɓornotooɗo. Hara ɗum ɗon kay ko neema goo kan non. Inna Allaha yuhibbu iza an'ama ala abdihi an yura atharu ni'ma. Yeru ko neemin ma ko yo batte on neema ɗo yi'o e ma. Ha, kaari dey o mara boy, kono yeru ko woodi ko, sa yii mo tun a anday. Kono ini, kaari ɗo mari jawdi. Kono sa yii mo a andata, ndin jawdi labaka musiɓɓe. Ndi labaka. Sayyidina Usman en ɓe heɓuno jawdi haa ka woni ɗo ila yawmil qiyamati fillitete ɓe heɓuno jawdi. Parce que kala ka kaluno si hewti tun e anday tigi tun Sayyidina Usman hewti. Joginooɓe doole ɓen kadi Allah neminiri ɓe ɗum ɗon. Kala ka hewtuno Sayyidina Ali en. Nde hewtuno tigi tigi on keefeero geddo Allah on Amr ibn al-Wudd. Ɓay satti haa julɗo gooto suusano tiindagol mo. Tawi ɓe inni kanko o haɓidata moins de 1000 personnes, tellement que ko hooli hoore makko. Ɓay o hewti o, c'est-à-dire o teeɗi julɓe ɓen fop. Kono nden ñande dey hari namo be suusi immagol ƴetta kaafa hummum daro yeeso o wiyeteeɗo Amr ibn al-Wudd. Sayyidina Ali nde ɓe wubbi wo Nelaaɗo ina jooɗo ko a paykum ni taw. Kono tawi ala, o contourne Nelaaɗo hannde kadi, fokki tun o hawti. O yayni, ah, min ko so tawi ko bamma no wurno ɗum ko min on si men dartoday. Tellement ko keefeero on hooli hoore muɗum. O inni Sayyidina Ali maaki de, min de ko min waray ma. Hiɗen anndi qissa on, na ɗi wonden e muɗum. E tino ɗi satti satti haa o yata e jaka, he, na no fuɗɗorno nen dey tigi tigi on nani. O anndi so tawi jooni Brésil ɗo jooni waddama e Lagine poule gooto. Sifa ko Argentine minimise no kon Cameroun en 90. O inni, ah, ɗum ko match amical, ko ɗum Maradona wi'uno, ko hen match amical. Cameroun e ɓen inni menen kalle, si Allah jaɓi men gañoto match o kadi. Ɓe gañi match o le bihu gootum, trois cartons rouges. Cameroun heɓi. Ko ɓe lannitete tawi ko honno ko fayda ko 8 contre 11 wona joué de. Kono ɓe gañi match o to 1-0. Lutti ka tarih. Jooni noon si fuɗɗa tun noon jooni si Lagine adike marki bihu gootum Brésil. Iye! Cakka noon ɗo ko golle. Awa Seydina Ali e oɗo ko noon haa gere on arduno. Fuɗɗa kan kan o tawi oya ala yahude dey hannde kadi. Kaafaaje ɗen fof yani ɓe wi ka hoore pucci ɓoni ka leydi. Satti ɗon haa o liɓi oya, o ƴetti kaafa kan fii tufugol mo, anndi o gisa on, o tutti Sayyidina Aliya. Sayyidina Aliya immi, waraali mo few. Julɓe fof mo be tami hoore muɗum. A heɓay occasion ɓuri oɗo, occasion perdu ɓuri oɗo, raté oɗo kadi. Tawi kanko na ɗum ɗo woni ko o faala. O inni immo ara ga kadi. O anndi liɓugol tun wano oɗon taw ka leydi taw, ɗum noon tun ko victoire molnaaɗo taw. Tawi o gayni hannde kadi fiidugol, o habbanooki kanko e kumpay kumɓe daroday wona ɗum ɗon fof. Ɓay ɓe immike ɗon hannde kadi fuɗɗitaama ɗon. Ko nde wootere tun kaafa oya kay yani. Sayyidina Ali a sorti ka. Tufi mo hannde kadi o waali o maayi. Sahaabaaɓe ɓen tawi ko maapini ɓe ko anndugol ko fii on hanno Sayyidina Ali ya wara mo, fewndo o liɓi mo ka aranu. O inni ko ko o tutti lan kon, si mi warino mo ɗon haray naafi Allah, haray ko mbetteende sabu ko o tutti lan kon. Mi faalaaka warugol wano o keefeero ɗo fof haray mara baraaji ka Allah. Tori Allah yo Allah laɓɓinan en ɗi golleeji men de. Wallahi gollal, ko ngal laba wo ko ngal laba. Si ngal waɗaaka fii Allah, wallahi Allah yoɓoytaa ngal. Yo Allah laɓɓinan en golleeji meɗen ɗin, waɗa hara ko fii makko wonɗen waɗirde. Toujours misal ngal mi ƴettata, hadis arano on, "Innamal a'malu ko binniyat, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Ɗiɗo iwi Makka, yehi haa Madina, 450 kilos. Oɗa inni al ñande tawɗa men ga won men yoɓete, parce que ko fii Allah arduɗa. An kan noon meɗen anndi ko iwruɗa Makka yawɗa to, ko fii debbo ɗa faalno jombugol. Jooni noon kanko o feri, ferirɗa sabu makko. An kadi ne yaw, si Allah walli ma a jomboyi mo, awa, sina ɗum a mara baraaji ka amen ga. Jooni noon si goɗɗo waɗi o trajet ɗo fof, yahoyi yawmal qiyama tawi baraji alaa ton. Si tawi noon hara dewal ma ngal fof, dewal ma ngal fof hara ko fii ɗum ɗo tun, ko fii ya yi'ane tun, ko fii yo a mante tun, ko fii yo wowle tun, wallahi haray moƴƴaari. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. Jooni noon zuyyina, cuɗanaama, lillazina, wonande ɓen, kafaru, yedduɓe, alhayatu dunya, ngornan aduna. Ɓee ɗo ɓe heɓi weli foti. Ko kontete jooni marɗo, wonɗo barki, honno mo waɗaaɗo barki, ko si jawdi heɓike. Na ɗum. Ko si laamu heɓike. Wonaa ɗum. Na ɗum no fof woy wiyetee barki kon. Allah inni, "Wa yaskharuna," hiɓe jala, "min allazina," e ɓen, "amanu," gomɗinɓe. Ene, si Allah no yiɗi mo, o yeɗay mo. La. No woodi woɓɓe goo ɓe Allah jonnata jawdi fii wata ɓe bew. No woodi woɓɓe goo ɓe Allah jonnata jawdi, hara ko fii ko suƴƴitoyɓe ka nder yiite jahannam. No woodi woɓɓe goo jonnirteeɓe laamu, hara ko fii yo ɓe nangire. No woodi goo jonnirteeɓe woɓɓe gandal, hara ko fii yo ɓe suƴƴitoye. No woodi jonnirteeɓe woɓɓe goo jaahuuji ɗon, hara ko fii yo ɓe bewir ɗin ɗon, ɗi ɓe naatira yiite jahannama. Ɗiɗo fof no woodi. Kala kun heɓuɗaa kun ko ya wattan hakkil hara bewiraari kun. Ndaare yimɓe tato ɓe adeteeɓe huɓɓitiroyeede yiite jahannama ngen ko homɓe? Ko ɓurɓe wonde célèbre ɓen ka aduna ga. Ɓen non Allah innaari goy o sunnoyay ɓe. Ko kamɓe huɓɓitirte yiite jahannama ngen haa gasa, si naatoyooɓe ɓen yiite non ara naatugol hannde kadi. On anndi si tawi mawɓe men ɓen ka huɓɓinirde ni, a yi'ay hara ɓe waɗi ɗon sembuɗe tati. Toujours haray giitum hino ton seeɗa. Si ɓe faalaama non defugol, ko ɓe addoy carmaloy koy e huɗo koy, ɓe ukka ɗon seeɗa, ɓe wutta seeɗa, ɓe wutta e tun seeɗa, yiite ngen huɓɓa. Ɗum ɗon kontaaka koy ɗon koy, kontaaka e defirte koy koy. Jooni non ɗaa ko ganndo e marɗo e jon doole waɗɗo jihaadi fi sabilillah. Ko ɓee ɗoo tato huɓɓitiroyte yiite jahannama ngen haa gasa, si on sey non si naatoyooɓe yiite jahannama ngen non hannde kadi non ara. Yo Allah dandu en taweede e ɓee ɗoo. Yo Allah waɗu hara ko fii Allah. Ɗum ɗoo fof ko honɗum wayi? Ko tawata gollal ngal ngal waɗiraaka fii makko. Oo ɗoo o janniraari fii Allah. Oo ɗoo o okkitiraari jawdi makko ndin fii Allah. Oo ɗoo o waɗiraari jihaadi fi sabilillahi fii Allah. Ko o waɗiri ko fii yo yi'e, fii yo mante, fii yo komante. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Yo waɗede ngo fof, yo Allah waɗu hara ko fii makko wonɗen waɗirde. Gollal ngal waɗata, annduɗaa pellet, oo ɗoo waawataama yoɓude ngal. Haaju makko alaa e maggal, taa hollu oo ɗoo. Hollu ngal taway ɗo on so o yi'aniima ngal hiɗa mari njoddi ka makko. Oo ɗoo gollal taway ngal sa hollii mo ngal nafete, hollu mo ngal ɗoo. Juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, ittugol sadaka, janngugol, waajagol, hollu ɗum Allah. Ko Allah haaju mum woni e ko wiyetee kon dewal. E haaju bani Adama alaa ko wiyetee dewal. Hay gooto e meɗen arata ɗo jooni, jannga ɗo, yurmina ɗo Qur'an haa fota. Miɗo ñawlunoo ɓe 100 euro jooni rewtindiren ɗon. Marsata. Ɓe ɗo alaa ko waɗa ɗum. Goɗɗo juulta ɗo fana e alansara, miɗo ñawli on 100 euro, ƴettu baraaji ɗin ɗon, yaafondiren ka 100 euro. Ɗum ɗon fof marsata. En tori Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu hara ko fii Allah. Wa yaskharuna, hiɓe jala, min allazina, immorde men, amanu, gomɗinɓe. On anndi ɗum ɗo ka aduna ga? Ɗum ɗo fof ka aduna ga. Neɗɗo so o jokki diina kan ka hoore aduna ɗo, ko heɓunoo sahaaba ɓen ko sifa ɗum woni ko heɓay ma an kadi. Muññoɗaa non fii ya heɓoy sifa ko sahaaba ɓen heɓunoo kon ka kadi. Sa waawi muññaade. Ko Allah inni, "Ahasiba annasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." A sikku tun a fii a wii ko a julɗo, a ƴetti sunna, a jogi tigi a juulay, a hooray, a janngay, a zakkay. A heɓata fitna? La, Allah inni, "Wa laqad fatanna allazina min qabl." Min jarribike adiiɓe ma moƴƴude, sahaabaaɓe teddunooɓe, weltiniraaɓe naata e aljanna hara hino wuuri. Yi'uɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yi'uɓe fof no Qur'an tippoto fof, ɓee ɗoo fof hannde kadi ɓe jarribaama. An a sikku a jarribataake? La. Allah ino inni non ɓee ɗoo, "Wallazina," ɓen, "ittaqaw," hulɓe Allah, "fawqahum," wonoyay e sengo ɓe wonɓe e jalde ɓe ka aduna ga, ko non na ka aduna ɗo, ko honto? Yawmal qiyama. Ñalaande darngal, ko ɓee ɗoo woroyta. Ina e jaka batti men muñ, wakkilino men muññi e hoore sunna on. Allah subhanahu wa ta'ala o fermiri aya o inni, "Wallahu," Allah, "yarzuqu," himo arsika. Ko fi'lu mudari. Ko yadullu ala dawami wal istimrar, koko jokkodiri. Himo arsika. So ino jooni razaqa, hara ko feƴƴinooɓe no, himo arsika man yasha'u. Kala on mo muuyani arsikugol, ko on ɗon kadi bi ghayri hisabin, ko aldaa wo e eta eɓɓa. Ko aldaa wo e hasiboore, innugol si mi jonni oo ɗoo fof, haray tigi tigi o lanni, kanko ɗum ɗon alaa ton. Himo arsika mo faalaa, o jonna haa no faalira. O ɗala woɓɓe hattirde e ɗalugol, o jonna woɓɓe haa ɓe libera, hara ɓe maapodi e jawle maɓɓe, woɓɓe hara no maapi si heɓay ko ittira kooƴe. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsike en jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki, hara ko wonayndi sabu ko okki en aljanna, hara na bewinayndi en. Yo Allah okku en gandal e faamu e miijo moƴƴo, hara gandal ngal ko hujja wonande en, na e hujja dow meɗen. Toriki Allah yo Allah laɓɓin golleji meɗen ɗin fof e shirku. Yo Allah dandu en e shirkal ngol Allah hara hiɗen andi. Yo Allah dandu en e shirkal ngol mo hara en anda. Yo Allah dandu en ala e wawata e jogeede. Yo Allah waɗu barki e nde jonde meɗen. Yo Allah waɗu barkiji e meɗen. No moɓondirɗen ni, yo Allah moɓiniro ni gaɗa sirate wondude e yaafede. Toriki Allah andeji ɗi yo Allah on ittu. Bakkatuji ɗi yo Allah on yaafo. Mawɓe fatiɓe ɓen fof yo Allah on yaafo ɓe. Marɓe kaydiɓe yo Allah nafir ɓe. Ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah on okkor ɓe. Andeji ɗin fof yo Allah on ittu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray en ɓeydi yettugol subhanahu wa ta'ala, weltano nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, jama julɓe ɓen fof kadi jarnama, weltanama. Haray ɗo ala hunde ko waɗen commentaire e maako, Oustaz Abdallah on. Sabu honɗum ɓe waɗani en ɗo ɗen darsu Qur'an wondude e bayana moƴƴo mo tawɗen hiɗen hatonjini fewndo o sa'i ɗo ɗen, en jarniɓe, en weltike. En torike subhanahu wa ta'ala yo Allah yoɓuɓe ko ɓuri e moƴƴude, waɗa joddi aljanna. Enen kadi heɗiɓe ɓen yo Allah waɗu en heɗotoɓe konngol, jokka ko ɓuri moƴƴude e maggol, sabu noon haray ko ɓen ɗo woni maloyteɓe, yo Allah waɗu e yimɓe malaɓe. Amin. Haray inchallah hiɗen darnude ɗo darsu Qur'an on, ƴetten darsu.